D'ici le soir, miijito so moɗi jo. Ko on non ari ɗo soir tigi. Mo dari, mo toowi, mo acciti caangli, mo waɗi keppi. O hulɓini oya, o inni fii 300 000 ji ɗin yo wallin ɗi. Ɓay non oya inni 300 000 ji ɗin kanko, wo kiikiiɗe o waɗay ɗi dépôt naɓa. Donc si mi faami gorko no wowi arde ɗo. He, min ko fii Mais golla si yo ɓe haɗi an wowlana lan. Tout ce temps tu me trompais avec la fille là, an kadi ɗa ande ɗum. Ɓe ɓannay lan ɗo ɓe ɓijan mi. Mi On to jala, attends, ok. Habbo la. Habbo mi gayde makko. Fatima! Fatima! Ay, ndu garahu to, ndu ɗo. Ah, habbe. Hannde parfois piiji ko a yeeɗi ton, ignorade ko, a faami. Sinon ko min no sama ko yiɗa o waɗi yoppo Allah. A faami, piiji ko no ton, piɗa droit sedi ko, ɗum waɗi, a faami. Oɗo yam, a duwano ko mbaɗa arde mo few, ɗum ɗon a déconné ɗum no ɓaynan fene. Normalement non ko min duwano innu ko ɗo yo yaltu yaltu, kono yiɗa andi mi ittino an a jaɓaali. A duwano ko raɗagol mo few, ɗum ɗon a déconné, ɓaynan fene. Jooni noon mi anndaa ko ma ɓay aɗa anndi ko debbo no. Konngol no video maɓɓe. Et puis aɗa waɗa e téléphone ma o silencieux. Oui. Ok. Regarde. Konngol. Non, regarde, c'est tout. Eyi, ngenani yewtere men. Mi arde langue to. Ngare, je rentre. Ok. Non, rabbi ma. Miɗo waali. Mi hande ma min mi maya ha. Ari a tawi to ɓaawo. Ago goɗɗo tun kadi hata rafi ma naati. Ɗon ndiyam ka o kora bon. Joni no kon faalaka. Ñooñaaji ɓuri waɗi, parce que si Allah wirti goɗɗo, ɓuri si goɗɗo wirti goɗɗo. Mi kam de waɗi. Ñooñaaji ɓuri waɗi e hoore. Hannde, hannde hay gardien on wonduno on ka suudu ka, fof mi haɗi. Eh? Donc, gogo goo, non faala, yoɓa feere yeeytugol. Si ɓe ngaw wonɗa ɗo. Deuxièmement, donc, ɗum ɗon ma waɗa. Ko watti e ɗum, ɗo, ɓingu am ɓayi mi yiɗa, sago an ko ma mi heɓa ko wallitoo lan ga, aynitugol haa mi heɓa soodoowo ƴettoowo. Mi yewtidi e woɓɓe. Mais, ka raɓɓiɗingol ko ɗum ɗon mi faala a wonana sabu. Goo ɗaɓɓana lan golloowo, ɗiɗi si golloowo heɓaaki few. An on haray min ɗin. Mi chargé te yaaru wallitoɗaa lan an ɗo. An ɗo ndaarde. Goonga hannde hay so ko annexe o mi heɓi, mi yaha mi wona toon en attendant. Haa si marché mi ƴetta moƴƴi, mi yaha mi sooda villa tati, ɗum ɗon wona toon. Ɗum ɗo ko annde de, parce que ɗum o garde jonno ɗo, ko ɗum itti mo ɗo. Problème ko woni ga ko, no ɓuri men nan. Min noon mi naati ka suudu, no wuli. Allah, Allah, en haldi kiikiiɗe la ndaara. Awa. Nan. Awa, merci, nani. Awa. Ko ɗum na heɓugol jawdi to woni goɗɗum quoi. Goɗɗo ko marɗa jawdi wasi ɓernde ma ɓufta haray ko fus. Awa, awa, merci. Fatima. On ngaɗata. Ari. Ko ɗum nanata? Ko ɗum nanata? Hara fillita. Jantoɗa. Ɓingu an no ɓurani lan wonɗo. Ñande ñalantande mi yiituma. Mi yiituma ka dambugal ɗo. Mi yiituma ka dambugal, mi naa ko sikkuɗa. E kadi noon yaka seede ma. Ɗo o, miɗo yekkude. Fatima. Fatima, sa fillitike men. Sa fillitike men. Woti mo. Wultu mo. Wultu mo. Wulti. Wultu mo hannde ka. Dégage. Dégage de ma vie. Sikkude ko tomate wonno ɗon hanki woni hannde. Artuɗo. Min ɓeyngu an no ɓurani lan wonno wo. Face à refaire. Abola. Na ko sikkuɗa ko. Si mi ñande iwɗo. A iwata. Konko. Konko. Oui. Naatu. Fatima. Asi goɗɗo kon ɓe wawata immade. Waɗi, jooɗo, ko mi ngaddanɗaa men ɗo? Non, si ko ɓiɗɗa. Jooɗo. Sino ɗayɗa. Tino. Ouais, ça va. Ko fewndi? C'est bien, mi lattan bien. Ari ɗa dummini de, ko waɗi? Ene, kono waɗi hade numéro ma, mi tanti ma, mi ɗon jala feƴƴi ko. Ko Allah waɗi modi a joni ko ni. Parce que mi yiɗa dérangement mo sina wali. Ko joni mi ɗo ni kana mari problème yaltugol. Ko waɗi? Ko waɗi? Korkora ɗi kelan ka galle to. Honno? Mi inni, o raɗi kelan. Parce que o andi rendu wona kanko jeyi. Andi ko honno? Ko mi jaɓanno ma saku ma. O raɗi ke mo. Ko conci ma wonɗo ka ko mbuɗa danɗano. Abi. Abi, non, na Abi on. Écoute Fatima, non. Non, non, non. Kono mo ɗaɗɗor ma an. Ko ko wonɗa ton ko fof, ko no waɗi? A wata gérer ti, an wata contrôle de hoore ma. A wata gérer plan ji ma ɗi. Kono mo ɗaɗa, ni ko, explique nan to. Tami yawji to, explique nan. Parce que mi yawi kadi, et puis ina fof kitno ko gogo, mi ɗa arrêter lan fiyan. Ko no waɗi? O hannde yewtan ma goy. Ah bon? Sa yilan haalande ma ɗiɗo haala jooɗoɗa, sonka e noppi am ma bugoɗa lan saku ma ɗuma e ɗuma. Ii, aw ko hannde yewtan ma. Habbo toon taw ami gena ma jonde explication, annda ko no waɗi si waɗirani. Non, non, non. Non, explication no toon ko jonnata. Mi haala mi fanka. Hara si faɗi ɗo. Accu ɗum, non, non, Fatima. Accu ɗum, non. Miɗa anndi ko mi hanno haalanayno ma ko fof, ɗum ɗo fof ko an fawila. Parce que no laaɓa ma, parce que hiɗa anndi ko an reedi mi la. Ko min jeendu reedu. Innuɗa en ettudu reedu yen fawen o gorko. Jaka na aɗa anndi na o gorko heɓi mi la. Kanka de o anndi, wona kanko jeeɓi ɗo. Hatti ɗon ɗon. Hey, hattu ɗon. Affaire ko reedi ɗon, hattu ɗon. Inna ko mi reedi ma. A sukkude mi annda. Ko ko wonɗen ɗo fof ɗa sikka mi annda ɗa wonde woɓɓe goo kadi ka yaasi. Hi? Min ɗum ɗon marsata yam. Marsata yam. So absetali rendu, mo anndi plan men on, parce que min ni ɗon plan men on boni. A faami? A wata artude ɗo inna wo, c'est que inna fa wala reedu. Accu fella, accu Fatima? Gaza. Accu, non, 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 non. Non, non, non. Accu, Gaza. Ko waɗi? Mi fawama reedu. Min ko ɗum fa wala reedu. Kono mi reedi mi ma daye. Ko min to wonduɗa e mum, ɗa anndi. Day a yehi kadi on to nangan ɗo hiiti kadi. A faami? Kono to tawa ko laabi joyi. Min prévu nanga langue. Voilà. Anndi kon ɗum. Mi faala, mi sokku suudu. Gaza, hakkunde ma e Allah, hannde ko min haalanta ɗiɗo haalaaji. A hiidi lan e gorko haa hannde gila wondude. Hiɗa anndi ko enen ɗiɗo tun wondi, ko woni ko enen ɗiɗo tun. Haa hannde min e on gorko hay bandi yaldaari min. Hiɗa anndi ɗum ɗo no laaɓan ma pos. Jooni on day gooto fiyal, acci yande min ta wollan yaara dinal. An, e pina fof kit nokku goo ko on ɗo, a yalta mi sokka chambre on ka ko ɗum. Ka e ɗowtire, parce que mi alama tude. Ko pagay wonɗa ka kon non. Ko min goy Fatima, Gaza. Abi, ko non problème on? Ko parce que ɗa yalti, a sansi min. O visage wonɗa la yaltintinande ɗo. Ko haa hannde hade ɗum ɗo mi yiraali ma. Annda ko wano fuɗɗo. Ɗum reedu ɗo, na min baaba makko de. An tigi riɗa anndi min goɗɗa ñafaɗa mi anndi hoore am. Anndi an non a ware lanjareede. Fii na en anndi ko ɗum innata ɓernde an no ɓutti. Annda goɗɗo ɓe mo jaaki ɓernde makko hare ɓutta. Kono min mi warata hoore mi, hare mi yewta ɗum. Watta ɗum ɗo. Mi sawre. Min alaa ko mi waɗaaka ngo nder suudu ɗo. Alaa ko mi waɗaaka. Kono ɓay ko Yalla lanɗo mi fawi ɗo. Je m'en fous, hakkunde mi anndana. Min ko suudu ɗo. Min mi haalanii moodi an, sey min e feppay. O yeeyetee ɗe galle ɗo. Mi waawataa wonugo ko nder suudu ɗo. Ɗum ɗo mi waawataa, ɗum ɗo ko impossible.